Assalamu aleykum wa rahmatullah. Musidɓe tedduɓe rendaɓe gurna on calminama. Aren ɗo histoire suka debbo goto mo inde mum mawni. Suka debbo wonduno koye giƴirawo makko, giƴiraɓe maɓɓe sukaɓe rewɓe. Kanko noon o woni debbo mo gandantuma hoorema wax degui Yallah ko worɓe tan o yadata, ko sukaɓe worɓe tan o suuɓi yadude jamma e ñalawma. Mawɓe kaali, rewɓe kaali, moƴƴuɓe kaali, bonɓe kaali, kono kanko haaju makko ala hen. ɗo yiya fof mo wondi e rewɓe, mo wondi e worɓe, o yadata mukko e giƴirawo makko rewɓe ɓe, kala ko ɓen mbatta haaju makko ala hen. ɓe mbimo an suka debbo ko rewɓe yadata, suka debbo yadata e sukaɓe worɓe, fewju aɗa yaada e sukaɓe rewɓe ɓe. o wi kanko sukaɓe worɓe o yiiɗi yadude, kala ɗo tawɗamo emo fidda e sukaɓe worɓe jamma e ñalawma, ha konngol ngol woni gotol e saare he. dilluɗo fof wiya kaari ko bonɗo, dilluɗo fof wiya kaari ko bonɗo. hay saɗa haala ha inni inde makko wiye subhanallah, on kay on ko neɗɗo bonɗo boraɗo, on kam mbiɗa andi o ɓooyat o wiyaka alkayri may kayri, walla o ɓooyat o yiyani gorko jiɗɗo mo pour dewgal. Saabu ɓe fof ɓe nangi ko bonɗo, ɓe fof ɓe nangi ko pijowo. ɓe goniri noon duuɓi duuɓi, Allah waɗi ñalngu he ñalɗi. sukaɓe fof nodda to pencu to wiya waɗi ko kewi toon. Sukaɓe rewɓe, mawɓe, sukaɓe worɓe fof nodda toon ɓe gari ɓe mbiya waɗi ko kewi toon. Ndeke waɗi puccu ngu ɓe lelni hakkude saare he. ɓe mbi puccu ngu ko reedu makko musata. ɓe mbi ɓe lartata ko suka debbo mo gandantuma hoorema gonduɗo he cukayaji mum, manam suka debbo mo meeɗa fijde. So falgi puccu ngu ittoto. So tawi noon jomum na andi gorko ha paari falgi puccu ngu kam koko mayata, o mayat puccu ngu mayat. Yono sukaɓe fof kawrito, goto kala na dañi yakar, na dañi hoolare timmude he ɓiɗɗo mum. Mais mo kala somi tegui jungo e hoore ɓiɗɗo mum wiyamo yah, suka o daro, walla so fokkiti gotal ni hibbito gotal. Goto kala waddi noon he ɓiɗɗo mum danaka sukaɓe fof dari. Kala suka debbo ɓurɗonoɗo hoole he saare he, ɓe mbi ɗum yaha kono jaɓani yaha. Suka debbo bonɗo o ari, yimɓe fof no mbiya an kam wona an, an kam so Allah jaɓi so tawi ko an, puccu ɓooyat reedu makko musani, reedu makko ɓuuɓani, an kam hay goto yakorani hen. Sukaɓe hoolanoɓe he saare he fof noddama, goto kala wiyama yo fewju falga puccu ngu. So falgi puccu ngu, reedu musoru ndu ittoto, puccu ngu immo. Kono so tawi na andi gorko, so falgi puccu ngu jomum mayat, puccu ngu mayat. Biyaɓe hen ya fo salo, ndeke ko hoolanoɓe ɓe, ko ɓen hande hoolare maɓɓe iwi. Suka debbo moɓe toñanno o jamma he ñalawma immi tan fewani puccu ngu, ɓe mbi nanguemo, o waroyi puccu janandu, kanko kam o haroyima. ɓe mbi ko karoytoɗo de, o kam sona ɓatto puccu ngu na maya. So ɓattima puccu ngu mayat, puccu ngu mayat, mais haalani haala so falgi puccu ngu. O wimo yaha ɓe nanguimo, o wi ɓe kana wona ko mbiɗon yo jomum falgu puccu ngu. So jomum falgi puccu ngu na andi gorko maya, kana onon ɓuuri kam yidde won kam ki. Mi sikki kay mi wiyata on gaña, oɗon kam gañi walla on gañani kam, kono so tawi ko jiɗɗon kam fof ko min ɓuuri on yidde hooram kana. Gacce kam ɓe nanguimo, mbi o ko kangaɗo, so on gaccimo o waroyat toon hoore makko, o waroya puccu ngu. ɓe nanguimo, o fokkiti kadi ɓe nanguimo. Wonde o fokkiti tatabol, waɗi babirawo goto naɗon wi ɓe gaccemo. ɓe gaccimo, o wi ɓiyam, suka debbo o wimo nam, o wimo ay ngu puccu ko reedu ndu musata. Komin cohli suka debbo mo anda gorko falga puccu ngu, puccu ngu immoto. So tawi noon an a anda gorko aɗa wawi yaade, kono so tawi aɗa andi gorko, sa waɗi ɗum puccu ngu mayat te anne a mayat. A nani? O wi mi nani. O wimo est ce que a faami ko kalmi ko? O wi mi faami ko kalɗa ko. Suka debbo o fokkiti, ari ha yetti e pucci he, yimɓe fof na luuka, goto kala no ƴetti juuɗe mum na faye hoore na wiya o mayoyi. O laari ɓe, ɓe laarimo, o laari puccu ngu, o wi bisimilla, o falgi puccu ngu. Nde o teggitta koyngal makko ngoya sengota, puccu ngu wi wif ñat, puccu ngu immi dari.
ɓe muɓɓi kunduɗe, ɓe na ngulla, ɓe na mbiya esken. Allah andi ko woni to nder. donc biyanoɗo o ko ɓurɗo bonde, mo yimɓe fof jagguno o ko bonɗo, ha bonande makko haala partout, ko on hande moƴƴere makko feeñi ha aduna fof faami ko neɗɗo moƴƴo. Wiyetenoɓe ɓe ko moƴƴuɓe ha aduna fof setti ko moƴƴuɓe ko fewɓe, ko ɓen hande bonande maɓɓe feeñi ha fof andi ko bonɓe. Sehilam arga mi haalanma, an keɗotoɗo wattu hakkille he ko keɗiɗa ko. Neɗɗo wata yimo anda aɗa mo jisa walla aɗa wiya ko ni o wayi walla ko ni o wayi. Nde jooɗoɗa aɗa laara sikkeji gonɗi e neɗɗo he, fewju ganda sikkeji gonɗi e ma. Jamma e ñalawma birtiɗoma fof kaala o ko ni wayi, o ko ni wayi, o ko ni wayi. Te no mbaɗɗa ni ha ganduɗa ko ɗum kaari ko noon wayi, walla Allah andi sah ko kalata ko ka kalɗo ɗum ni tan kono ala ko ganduɗa ko kalɗa ko. On tamo mbaɗata ɗon he, on énergie mo jakkata ɗon, sa fewjino an ganda hoorema, walla pewja ganda ko yimɓeɓe kalata ko e ma, degla ɗum ɗon ɓuri an wonde aɗa jisa ɓe gandantuma hoorema ɓe andanani haydara. Na heewi hande ɗo joɗotoɗa e grand place walla ɗo joɗotoɗa e yimɓe, neɗɗo hono ma wirtu tan gonon he makko, kaari ko ni, so oya yettini tan oya heɓɓo, so oya yettini tan oya hetto. Bandam rento, aduna o ko gasi ha laaɓi cer. Ko gandantuma hoorema ko nafatama nama lora, rento ɗum ɗon. Ɗum woni ko nafatama ko nama lora, saabu ko kalata ko e neɗɗo he nafatama haydara te loranma hakkude ma he jomirawo subhanahu wa taala, saabu jomirawo yamirani ɗum ɗon. ɓuri bon fof hande ko mbiten ko ñoore, ko ɗum ɓuri hewde hande e aduna he. Hayso tawi neɗɗo okkam ndiyam mi yara, haade makko ñeɗoy ndiyam o artata waɗi ko kalɗa e makko. donc fewju ganda ko yimɓeɓe kalata ko e ma, laara hono ittirɗa ɗum. ɓuri ɗo tolniɗa fof aɗa laara ko kalɗa e yimɓeɓe, aɗa laara goto kala no wayi. Neɗɗo kala ko wawi won he makko, ko ɗum wawi won fof ko Allah ɓuri andude. donc fewju gona he ko moƴƴi, gacca goɗɗo e ko woni e mum. Sa yi neɗɗo no waɗa ko wona noon, noddumo mbajoɗamo. ɓuri accude ha o ya mbiya mi yi kaari na waɗa ɗum, mi yi kaari na waɗa ɗum ɗo. ɗum ɗon dentoɗen ɗum bandiraɓe. ɗum noon ko Mamadou Gangue arnoɗo he Yewende TV, he yewtidde he moon onon bandiraɓe, onon heɗotoɓe, onon laaroɓe ɓe oɗo vidéo. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.